baba adama wimo yo jooma am o wino kam waranomi ñaamki mbo tarani Hawwa o joom suudu o moy o ñaame ki lekki o mbo yo ala jooma amen wino waranomi ñaamki Iblisa wondani ɓe to Allah si a yi Allah wi warno on ñaamki lekki han komo faalaka ha on mayata kala ñamɗo ki lekki mayata ho on jiyani min mi mayata en gada o qisaro yeeso musidɓe on tumani baba adama noon ñaami lekki ki Hawwa o ñaami lekki ki on tuma anno wonaɓe boopi bakkaruji ɗi ko mami ɓe ko annora o ɓuyhi ñifi ko ɗum waɗi mbimi on goto ɓe ko liggi mum moƴƴere lampe muɗum o nde wonno ɓe mbaɗi bakkar wona annora o uyrima yaari bakkat uyrat annora neɗɗo on tuma noon goto wo goto woni ɓandu ɓoldu gude gala ko annora o hannoɓe jiye hanno alawra o yiye on tuma noon ɓe naari ɓe mubba yaari koye maɓɓe kakaji aljanna ɗi noon tan ɓe jaari Allah wi ɓe joni bisimilla aw joni ko ma jippo ɗon to aduna goɗɗo ko ɗum woni o aduna meɗen o aduna o woni 5e position ɓe jippi ka ko jippagol mo noon fuɗɗude makko gongol ɗo aljanna ɗo ha mbo jippogo aduna ga ko ɗo winnande men nde fuɗɗi hande Musa Bannora a faami ɗo ɗum woni o aduna on tuma noon baba adama jippi ga kombo jippi ga ko noon ko maɓɓe nayo wonno baba adama he Hawwa he Iblis he boddi ɗi groupaji nayi baba adama he Hawwa he Iblis he boddi ɗi koɓe jippi ko noon ɓe caaki nde wonno ko firina ittiɓe toon goto ɓe looɓi Hawwa jipporoye sengo adama jippori sengo boddi ndi fukkoroye sengo Iblis fukkoroye sengo Musa Bannora ɗe cengɗe noon ko horo wayno Musa Bannora ko a wimi yo e ceerno Ali ko horo baba adama jippino ko horo Iblis jippino horo boddi ndi jippino ko horo Hawwa jippino musidɓe tedduɓe heeɗiɓe si tawi ko Iblis mo jippi ko dula biheeɗo ablata Iblis ko ɗon jippi woni ko he kottina Aasi he boddi ndi ndin fukki to dulaɓe heeɗo Asbahan Iblis jippi to ablata boddi ndi jippi to Asbahan eyi joni noon horo hen adama jippi ko dulaɓe heeɗo Sarandib ɗum woni ko Inde Sarandib woni koto Inde Hawwa jippi horo Jidda Hijaz adama jippi ko Sarandib Hawwa jippi Jidda Iblis jippi ablata boddi ndi jippi ko Asbahan moyi dulaji nayi musidɓe tedduɓe heeɗiɓe adama woyi duuɓi 40 mo yidani e Hawwa mo yidani e Iblis mo yidani e boddi ndi ɓen jiilo ha ɓe kawroyi e ferlo mango ko ngon ferlo wiyete ferlo kettodirgol ko ɓe kawri ɗon ko noon ko ngon ferlo wiyete Arafat ko ɗum waɗi kala kajjoɗo si a yettaki Arafat hajjuma o sellata aduna o pi ko ɗon hawrita ñemtingol ñande baba adama hawruno he Hawwa nde ɗon gulali jafnagol Allah ɓe pelliti pelle ko waɗi ha Allah itti hakkude maɓɓe duuɓi 40 ko bakkar mo ɓe banno ñamgol lekki ki o ɓe jottide noon ɓe jafni Allah ko ɗum waɗi annabijo wi alhajju arafat Musa Bannora ko ɗum waɗi hajjiyankoɓe ɓe jaha Arafat jafno Allah gona toon jafno Allah pour ñemtingol mama maɓɓe adama e nene maɓɓe adama ko ɗo kawruno jafni Allah ko bakkuruji ko ɓayito aljanna ko musidɓe tedduɓe jokke winnande nde seeɗa Musa Bannora a weltima ko ɗum wiyete alqur'ana
joni ɗo simi nakki ƴi'eɗe tan a tawa ɗi feewi pec awa jahen ɗum woni caggal mi wi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim fatalaqqa adama teɓiti min rabbihi to joom makko kalimatun konguɗi Allah andi o toñi ɗum te ko Allah kalan haalantama komo foti haalde nde mbo yaafe adama haali konguɗi ɗi Moussa Bannora ho a meeɗama haalanede adama no du'ornoɗo on ñan mi wiyinmayo han anana ko a meeɗa nande adama hoko haalno subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka la ilaha illa anta zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta min ko o baɗanmi simi sujji han du'a baba adama o subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka la ilaha illa anta zalamtu nafsi faghfir li wa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta si a leemingol ɗo sujuudu maɗa ɗo kalan ko baɗɗa Allah yafarama no yaforno baba ma ni Bannora si en laaɓorani reedu han si en laaɓtindirani deydi han aljanna woɗɗaki o du'a kala baɗɗo ɗum ta'ano sujji Allah loɓantama ko ɓuri ko loɓanno bamma ko on tuma koni mo haaliɗi ko fataba alayhi Allah jaɓani baba adama tububuye o sabu innahu Allah huwa ko makko tan attawwabu woni jaɓoɗo tubanede arrahimu yurmotoɗo mo yurma baba adama kay hawwawu tampere nde mo yiɓe joni Allah wi baba adama joni mi yaafi mama ane debbo maɗa mi muñinimi kono noon ko on ɓuɗɗa galle o jippe to leydi ɗum woni ga hono mo wiɓe Allah wi qulna men mbiɓe ahbiɗu minha baba adama iblisa boddindi hawa jippe jami'an onon fop hay goto heddata ko ɗo galle ɗo adama si a yahoyi ɓiɓɓe keewi taniraɓe goodi waadiraɓe goodi mi ittoyan nulaɓe he nder ɓiɓɓe maɗa he mi nula ɗum he musidɓe mumen he ɓen kalanta ɓe hombo woni min mo gerduɗa ga o kalan ɗoftoyiɗo ɓe mi artirat ɗum mi natinomde oto aljanna oto o meeɗa to natude taw kalan mo ɗoftoyaki mi nattinema to jaygol to mi hollima jaygol ayi ngol ataw ko ni baba adama waynodiri he Allah Bannora qur'ana o yimɓe nanga ɗum ɗo foti nangude ɗo qur'ana ɓuuri ko joɗane he mangoye cobbe ɗi pecce kaale siɗi lime on tuma noon Allah wi o jahe mo wi o fa imma yaatiyannakum minni hudan mi addoyana on toon deftere nulal kalane ɗo nulal ngal an adama he ɓiɓɓe maɗa ɓe he taniraɓe ɓe he jahiraɓe ɓe faman tabi'a hudaya he maɓɓe kala gabbo yiiɗo peewal ngal jamirmi no feewe ngal si artoyi ɗo fala khawfun alayhi kulol alana ɗoftiɓe ɓe pour ho nattinde jaygol walla nattintake ey kadi walla hum yahzanuna mi yoɓaɓɓe ha goto ɓe anda ala ko heddi yawara sunta ko woodi ko haɗa wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ɓe no yeddoyɓe pelli ayeje ɗe tawri iblisa calaniɗo kam gaga aljanna o ulaika ashabun nari ɓen woni yimɓe jaygol hum yimɓe ɓe yedduɓe ɓe he malaikaji ɗi he jinneji ɗi he iblisa fiha to jaygol to khaliduna ko roɓe casara ko ɗum woni ga o binomi on ga alamul khuldi ga dinillah ko ɗo qissa hakkunde baba adama he iblis he boddidi he hawwa'u haaɗi alqur'ana ko ni wayno
demoɗo ni demoɗo gesa walla mbiyen konkoɗo gerte no konkara konkude ni wara yaare no konkara konkude ni daro ɗala konkugol ngol sopito baape no konkara konkude ni wuura cammalle no konkara konkude ni wiye ara wotto ayi alqur'ana ko no wayi teya dungo ɗum bannora anda ɗum remoɓe gesele feefeje ɓeydi woodi façon demal mbiyete ngal teya dungo jomno teyata teydini tan ñappo nduɗa reedu teya nduɗa ndu ñappora ndu ka ɗum woni teya dungo on tuma noon mbo ari joni mon haalana en habaru bani israila hombo wiyete israila ko yaquba leñol dawnoɓe ɓe leñol dawnoɓe ɓe ko annabi yaquba wiyete israila on jibini yusuf on jibini bunyamin on jibini sam'un on jibini rawbil on jibini yahuda on wi ɓe wiyete ɓiɓɓe israila ɓiɓɓe ɓe yusuf ittunoro to sam addiga misra ɓe musa ittoyi nattiro sam ko yusuf ko addata ɓe ko taw ko maɓɓe capanɗe jeego koɓe koroyra ko taw koɓe guluje capanɗe jeego musidɓe tedduɓe heeɗiɓe on wiyete israila ɗi woodi ɗo jotteten e qissa mi haalna on ko hombo wiyete yaquba ko toto yaquba jibina ko honi leydi mbo wonno ya bani israila ɓiɓɓe yaquba ɓe uskuru ciftore ni'matiya nema am allati an amtu aleykum nema mo bammi he mon on o qissa pour ha o ɓenda ko ma cihoniriɗen cetti ko hombo nema Allah waɗi he ɓiɓɓe yaquba ɓe ɓe musa ɓe yusuf ittunoroɓe yusuf itfir ko on wonno lamɗo on waktu lamɗo misra wiyeteno ko aziz ko on maayi ko noon inene sansa wi'a fir'auna e haala qiɓɗiyankoɓe on fir'auna mbo musa hawroyi o on wiyete ramasis 2 ramasis woni inde nde fir'auna woni inde service o nde honno law wiire heno arrondissement sansoya wi'a sous préfet kono ɗum jiidani he inde gonɗo ɗon ɗon ko ramasis 2 hawruno e musa o wiyeteno fir'auna on tuma yimɓe qiɓɗiyankoɓe kañƴe mbiyete lamɗo mumen ko fir'auna yimɓe habas mbiyata lamɗo mumen ko najjasiyu yimɓe sam yimɓe turki mbiyata lamɗo mumen ko haaqan ayi abas komo ɓawqis on wiyeteno leydi wo leydi toon ɗi woodi no wi'ata lamɗo mumen no ɗi woodi toon wiya lamɗo mumen no hargal rum wiyata lamɗo mumen ko hargal comme no misra wirata ga fir'auna ni ɓeya ko noon mbiyata hargal ɓeya mbiya mo ɓawqis ɓeya mbiya haaqan musidɓe tedduɓe heeɗiɓe Allah sehoniri ɓe fir'auna ko lebte ko waɗannoɓe ko tuure wotere fotanno ko 2 mètres carré kip 2 mètres kip tuure neɗɗo wo neɗɗo he galle he fawe tuufe 40 dawol ɗon he dana ko bani israila en wattano maccuɓe ɓe maɓɓe mahanno maɓɓe gasanno boyli maɓɓe tuppanno worsaji ɗi maɓɓe wolanno buuseɓe maɓɓe nulteno kala ko ngeno on kalan hirsanno ɓiɓɓe maɓɓe worɓe ɓe laabi ɗiɗi moɓɓe hirsa ko ɗen lebte Allah wiɓe yo ciirtore ɗo he on jeddude annabijo han gandon nde on meeɗi kam ni wadde dandumi on on dewi gaɗo ndi jaafimi on
on tampini annabijo ammo jaafimi on ko ɗum Allah sifini saɓiniga jamanu annabijo uskuru ni'mati allati an'amtu alaykum ciwtade nema mo baɗanomi on sabu mi dandi on fir'auna wa ufu bi ahdi timminon aadi am ndi e gomɗingol annabijo ayi si on timmini aadi am ndi min kala ufi bi ahdikum mi timmina aadi ndi mbinomi on kala ɗoftiɗo kam mi okkat ɗum wa iyaya farhabuni ko min tan poɗɗon hulde on potani hulde jalan on potani hulde lamɗo bandino fir'auna ni on potani hulde ndurejo on potani hulde mbilejo wa iyaya ko min tan farhabuni poɗɗon hulde wa aminu bima anzaltu bani israila jamanu muhammadu gomɗine ko jippinmi ko alqur'ana o warano on daare muhammadu e miskinagal mum ngal daare nurɗo mo o ɗum noon omen jamanu a tawat neɗɗo ɓurama gandal ɓurama fewde ɓurama tinnade gañambo ɗum ko fina tawa jannguɗo alqur'ana hulta gañegol ɗi andi ko ni kankala ko ɗum roni wa aminu bani israila wi'a gomɗine bima anzaltu qur'ana mo jippinmi o saddiqan lima ma'akum qur'ana o ɗini gomɗini linjila ɗum woni annasara qur'ana o ɗi gomɗini tawreta ɗum woni yahuda allah wiɓe si tawi woni no annabijo ko ari ko wino ko annabajo mum on haalani gonga keɓon dalila kono o ɗi gomɗini tawreta ɗi gomɗini linsila ɗi gomɗini zabura ɗi gomɗini suufi ibrahima ɗi gomɗini suufi moussa wala takunu awwala kafirin bihi warano on gon ko onon idi yeddude annabijo saabu onon gandi annabijo haala mum ka ɗin to tawreta habaru makko ɗi to linsila habaru makko ɗin to suufi moussa habaru makko ɗi to suufi ibrahima gomɗine o wala tastaru bi ayati samanan qalilan tokkiɗi joori allah wi bani israila warno on jeeye aya jamɗe cogguyel pamɗugel ɗo woni nisfu o bannora seere ɓe ɓe kalananmini ɗo a yayi e ceerno tan mo fofama guluje nogas mbiyamo ceerno ɗum ɗe seeri mbayamayo ko alqur'ana wi o wala tastaru bi ayati thamanan qalilan ɓurno on coot ayaji amen ɗe cogguyel pamɗugel ɓe juumi wona noon allah wi ɗo allah wi o si wi'ima dewgal jinaɗi harmi han worna ɓang temdere nde an ceerno o muɓɓa temdere nde mbi'a jina o ɗe haddagi a yeeri aya biɗo ɗe harmi o e temedere ɗum par rapport e bakkaruji ɗi baɗɗaɗi ko cogguyel ko ɗum woni samanan qalilan banora allah wi o minen seerenɓe ɓe warno men jeeyru ayeji allah ɗe cogguyel cetti temdere dewgal ngal dagaki bakkaruji muɗum ɗi a dagni ko allah harmini a yeeyi ayeji allah ɗe temedereyel par rapport an ko mbiɗa ɓe no jinoyi ko ɗum woni jeyrugol ayeji allah ɗe cogguyel cetti wona binnalngol o talguru fawamo million banora a nani wa iyaya fattaquni allah wi ko min poɗɗon rentade de dente kam ɗo woni nisfu o joni ha mi samiro minen pulaar fulɓe gaagu ko min mbiyata camitagol ko si a uni maaro unande iɗine nde ha gasi han heddo hen gabbe goɗɗe ɗe koɓaki ɗe mbiyete kerɓe guntagol ɗon noon ha laaɓa ɗum pulaar amen o wiyata camitagol awa nga ɓaawo ko en laɓɓinani ko mi laɓiro ɗum musidɓe heeɗiɓe en kaali geɗe en kaali jeyrugol aayi o coggugol pamɗungu en kaali affaire baba adama en kaali affaire iblis jemma han mi haalana on iblisa no ɗi jogii almuɓɓe iblisa ɗi jogii almuɓɓe ɓen almuɓɓe iblisa goto ɓe ɗi woodi hoorejo mo feccat ɓe bimbiyoɓe mbi iblisa fecca yimɓe mumɓe ɓen ko eji ɗi jaha
ɓen kala ɗe jogii almuɓɓe ga yimɓe ga han jemma mi haalna on almuɓe iblisa ɓe hono biire e hoɓe jahiito goto ɓe hunulato han ko sifa neɗɗo mbo tawoyta o woni naibu makko o kala neɗɗo mo jiyoɗi on jikku tan gannon ko o woni adjoint almudo iblisa o en kaali affaire hawwa o ko ma kaalen hombo woni hawwa o e hono hawwa o tagra en kaali affaire makkatal mukarramati en kaali jidda ko horo hetti horo woni ko ma kaalen ɗum en kaali affaire asbahan to baba adama ye jippito sarandib ayi koma gandinde yimɓe ɓe ɗum kala ganno alquran ɗi jogii géographie histoire ɗum woni tarika géographie géographia ganden makka ko ko honde darde dari adna he dariɗo kolda han ko hongo sengo dardata makka ko hombo parallèle mo woni parallèle adna o ɗi waɗa diidi ɗi wodi to haala ara ko wiyete haɗɗo listiwayi musidɓe tedduɓe heeɗiɓe haɗɗol ardi haɗɗol istiwa'i ko ngol woni diidol bangol funnange e munnange ngol haɗɗol ardi ngol woni diidol palingol ngol ɗum noon musidɓe tedduɓe heeɗiɓe si a yii enen kaɓo geɗe kewɗe bannora jaafoɗa mi jara ɗo yoga yimɓe seeɗa pi ko he ligge he tawa sabu min mine woodi nangamɓe mi jaari ceerno Ali Diallo heccanki ko talata wonno